musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmede fere feeñayi windere fenjayi ɓatake bindaɗo jaslari joyi jolal hitande ujunnaje nogase joyi ɓatake men fati koye gurdam galleji ɗi alhamdulillahi rabbil alamina en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndew ɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni pop ɗo woni kisal ndenka yaajede yurmede cellal dañal judde balɗe moƴƴude battane yo duumo emen bijahi annabi men tedduɗo sallllahu alayhi wa sallam alhamdulillah joomi men konnoɗen hakkude jeeri e waalo ndungu silti jeeri gasi ndenen ladde nde gila e kuɗoli ɗi e leɗɗe ɗe ko hen daabeje ɗe nguuri ko hen nguuraten ko hen kadi kulle ladde ɗe fof nguurata ilam naati ha wami ha nokkuji kewɗi keewi yalti en jetti allah dokkuɗen waalo gonen koye jolal waalo nana jole ene jabbe ne luwe ene aawe ne wekke reene ha coña a sohlani ndiyam alhamdulillah ɗum woni hakkude jeeri e waalo o jomiraɗo konnuɗen ɗo mbiyen alhamdulillah jetteno mbiyen alhamdulillah musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere men buuɗal yurmede kala ñande alarba eɗen keewi nayade e gurdam galleji ɗi hade men yettade noon gurdam galleji ɗi garen seeɗa tan e actualité ji Sénégal et Mauritanie, États-Unis d'Amérique, to leydi Sénégal sames eɗen gandi ko catal sandikaji tambiɓe ɓen safroɓe nder genidi leydi Sénégal ɓe joƴƴinino ɗerewol mabɓe e yidde yaade hofgo juuɗe mbasa gollade ngam goyetali e gullitali caɗele mabɓe ɓe beltaki hayso won ko waɗa kamɓe tinani jeeyi sababu noon balɗe tati hôpitaux ɗi safroɓe hen hewɓe hen gollata fuɗɗi noon ko 5 hande 6 janggo 7 ɓawo janggo ngol ɗerewol noon ɓe joƴƴinno ɗum ko gila 16 lewru septembre 2025 ɓe mbi koɓe yahoɓe hofgo juuɗe non ko hande fuɗɗoto to leydi Mauritanie batu jagorɗe hanki gouvernement leydi Mauritanie ƴetti pellital hadde ko fate wanjude neɗɗo haalis neɗɗo ne yima walla ne ama walla ne hoɗa
walla waɗa hunde e nder saluji ɗi tan neɗɗo aɗa daro tan lufta haalis wona e weddade joomum ne batira ɓe kolliti ɗum ko dayi'ul mal haram, ko bonude jawdi ne harmi. ɓe ƴetti pellital dartinde ɗum, kalɗo ɗum yuɓɓinte, kalɗo fijirde hirde yuɓɓinte, on jeyɗo on nokku o ko on hankadi ni waɗata haɗindi mum so tawi salima sariya rewne e dow muɗum. pellital gongal ko yidde addude laaɓal e ndefu moƴƴu nde tawno kala kennata reedu yo feew wonde restaurant ji touristique e restaurant ji taweteɗi e nder Nouakchott nde gonata e laaɓal, gona e ndefu moƴƴu, gona e comportement moƴƴo, udditta ko 7 heures subaka ha minuit. sa diwi minuit so tawi kuule janema restaurant ma udde balɗe 3 tene kadi ko satti faweyma. so wona ko wayno assiette ɗum kam aɗa wawi uddidde ha 1 heure jamma, kono fof kadi wonata koye dow pele moƴƴe. on gonnoɗo hooreji leydi Mauritanie Mohamed Wuld Abdelaziz o laamino leydi ndi ko hitande ujunnaje 9 woni 2009 ha yetti hitande ujunnaje 219 woni 2019. ko nden o felliti wiide kanko de o ƴamata daawal tataɓal, o yalti sumgoji juɓɓina goɗɗo laami woni Mohamed Wuld Cheikh Al Qazwani. kanko on Mohamed Wuld Abdelaziz gilo acci laamu o rewra noon ko dirtinde ngaluji leydi ndi, o rewra hen wonande kadi won geɗal gongal o rewrano ko wayno wondemo laamɗo, hutorademo doole e wencide haqqillaji e ɗin fannuji. kono ɗum hanki juge acciti ɗum. o taƴananoma to chambre criminel duuɓi 15 kaso. avocat ji makko kolliti ɗum ɓurti, ɓe jadani hen, ɓe gullitoyi to cour suprême ko ñalawma hanki o sariya cour suprême arti e ñawore makko, ɓe lawɗini ñawore nde o taƴanano adana duuɓi 15 kaso. ɓe guitti hen tan ko wiyedemo woni lamɗo kutoriɗo doole e wahlide haqqillaji ɗin fannuji kala. so en jeehi toon to États-Unis de Amérique, subaka hande o walla min jamma hanki subaka men enen, yeeso New York wahlitima. holko wahliti ɗum? wahli ɗum ko gorko biyeteɗo Zahran Mamdani. Zahran Mamdani ko julɗo, o woni gadiɗo wonde maire wuro New York. o fodi noon ma o liggo New York, o fodi ma waddu bisuji ɗi ene nawa sukaɓe taw haydara joɓata, o fodi ma haɓo kala ko fati banggue systéme mo moƴƴani, o fodi ma haɓo haalulaji ɗi pewani taw ganduɗa ko radikoji, o fodi kadi wonande hoorejo jagorɗo leydi Israël Benyamin Netanyahu so tawi naati New York ma o yamir police yo nangu ɗum ngam lawɗindemo mandade are cour pénal international. kanko noon o wona bawodirɗo no feewi e o biyeteɗo Donald Trump. ɗum ɗo henno wonno tan ko jiɗɗen jubbude seeɗa e kumpital, tawno fulɓe mbi humpitade ɓuri humpede. yewtere men buuɗal yurmede fati koye gurdam galleji ɗi, noon kewɗen wadde kala alarba nde tawno gurdam galleji ɗi ne muusi, gurdigo ngu ne muusi. kala neɗɗo mo gurduɗo hankadi ni way kono seyɗane tonguitama, o sokkoye ɓernde ma, o sokkoye ɓernde ma. yaware wona hen, ustodiral wona hen, aybodirde wona hen, caɗele gona hen, da taw kon yiɗodirɓe. aɗa yiɗimi mboɗo yinma,
ko min resma e sunna annabi o sallllahu alayhi wa sallam. anne kadi a jaɓi wonde sohnaji am sabu kala biɗo holmo resma mbiyata resma ko kaari. anne sa wiyama hol joom suudu ma mbiya kaari. so tawi aɗa yaaha so wiyama holi o wiyete ko gen kaari o, joom suudu kaari o. i holi o jehowo joom galle kaari. anda joom galle kaari ayi innirede neɗɗo sowrede neɗɗo joom galle kaari o, joom suudu kaari o walla madame kaari. no wayi weldi ne weli ene weli ha maayi. ɗum noon ko weli ko foti tan ko welnede ha moƴƴa feewa wasa rokkude yimɓe rafiji. hande noon yimɓe heewɓe dañi caɗele rafiji e ɗe dewle to banggue rewɓe e to banggue worɓe fof. kala hen mo guddiɗa ɓernde mum caɗele en toon ha keewi ha wi tut. caɗele ɗe pop noon ko enen mbaɗini ɗum koye men, fof ko enen mbaɗani koye men. dewgal ala force, ala force ɗey. dewgal ala force, ala alay sagil. yiɗam forcetake. neɗɗo forceta tan ko ma jiɗami. neɗɗo forceta kadi ko ma mbaya tan ni e am. mi yiɗete mi waya ni, anne jiɗami mbaya ni, mbayodiren ni gurdam men moƴƴa. sen mbayodirani ni tan en gaybodirat, en gallat, ɗerɗe men musat, en kaɓat. so yi ha ɓooyi hankadi goto men kala yiɗanta goɗɗo ko bone. won couple uji mbaɗi noon, won dewle mbaɗi noon. wonde gorko yaha tan tawa ala ko debbo yiɗimo, sowona hande yo bone tan yo kala ko dañi kanko hen toon min haajam ala hen. wonɗo debbo ne yahata hande gorko yettimo won nokku hankadi ni wiya min o hayso maayi haajam ala hen, en wayni o maayi min ceerta. won dewle jettiɗe ɗon ten taw Allah fawani yo jetto ɗon. nelaɗo men tedduɗo cunninɗo e men dewgal o fawani yo yetto ɗon. jogui tan ko lawol mum. en natti wawdirde ceerten e teddugal. gondigu moƴƴu ene tagui, ceerigu moƴƴu ene tagui. en natti wawdirde, mi natti moƴƴinde. anne kadi a andi mi natti moƴƴinde, yaafo yaha. mi natti yiide no mbayatani ne feewe am. komi joom suudu ma mi natti yiide no mbayatani ne feewe am. e kala bangeji noon mi natti a haali fewani, a haalti fewani, a haali fewani, a wullitima to poɗɗa wullitade. muñ biyowo yo muñ o ya taw so tawi kanko wonno ɗon wawi muñje, walla kanko est ce que mo muñi ko ɓuuri ɗum toon kadi ɓerde potani. neɗɗo kala kaɗa wiyamo yo muñ ya taw wallitamo e no muñiri. kono muñ tan joomum heddone moɗa ha ɓoye ɓerde daro maaya. ndeysan ko ɗo Allah hanni balɗe gasi to eɗen laranno. wonko maayi hande ko heewi, wonko andani deƴƴa, ene andani moɗa ne deƴƴa. yimɓe ne jokki wuurde kono ɗum. alhamdulillah min saha somi laari ɓikkonam nde won kon mi miijo ko woɗɗi guitam ɗen gadda gonɗi. est ce que Allah andi de to jogoɗon resede, Allah andi jogoɗo resde on, Allah andi no jogoɗon waade dewle mon. somi daari kadi ɓikkonam goron kon mi miijo ha ɓooya guitam ɗe ngalna gonɗi. est ce que Allah andi de mo jogoɗon hawroyde holiyo debbo, jogoɗo weltinde on, jogoɗo mosdude e mon, jogoɗo muññidde on, jogoɗo duusde on, jogoɗo yaadude e mon, jogoɗo ñoodde hakkunde moɗon ha jooɗon ha ɗelko nde tawno debbo e gorko way kono sabunde e jampe e neɗɗo ni. debbo naati ɗum e gorko way kono ñeeño yidde dima mum ene lawƴi ɗum walla ne wuppa ɗum ni. debbo ko sabunde gorko tan. so are gorko wuppat ɗum no tawri ɗum kala laɓɓina ɗum ha feewa. kono so tawi sabunde wonti tuundi fof tun wat. kanko ne guppateɗo o so wonti caltiɗo wuppede irtoɗo e ɓakke, beele sabunde wontata ɓakke fof wonta ɓakke tunwa bonna dewgal ngal. woni hande ko wuura ko.
en jahat ha ton to Sinthiane Sinthiou Garba calminen ceerno Ahmadou Dedoye De khalifa mi salminima mi juurimama ceernam. Jeen ha to Ƴella calminen ceerno Moussa Thiam to gonɗa kala mi salminima. Jeen ha to Ɓokki Sabbundu e Saraje tawi ɗon ceerno Mahamoud Thioune mi salminima ceerno Mahmoud. Jeen ha to Mbumba Dakar tawi toon ceerno Aliou Sow mi salminima ceernam. Jeen ha to Cankon Ɓoggel tawi ɗon ceerno Idrissa Anna. Seydi Kane mi salminima. Seydi Sy mi salminima mi juurimama ñaguimama duwaw ceernajo gadiɗo yaltinde mi dulmaji ko an. Alhamdulillah, welede Allah e mam Anna ko mamam timmuɗo ko nenam timmuɗo. Mi salmini denagal Cankonnaɓe foof, kono kadi mi salmini ceerno Ahmadou Acci gando moƴƴo labɗo reedu jabanaɗo kuɗol yo Allah reen. En calmini ceerno Alpha Djibril Kane ha to cuuɗi men dulmaji Dembe. Ko noonne kadi en calmini galle ceerno Mouhamadoul Amin Ly Dumgur Alpha. Mi yahata mboɗo waajode kono sa sakkima e caalam he anano gonga dey. Est ce que gadɗa yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane. Ceerno Ibrahima Delta mi salminima mi juurimama gando moƴƴo labɗo reedu kufɗo hande ko heewi. Ceerno Ousmane Sy e ceerno Ousmane Diop e ko noonne kadi ceerno Samba Fall Sow mi salmini onon fof mi juurimon. Ceerno Abdoullahi Lewe baɗam tokaram mi salminima Seydi Sow ko noonne kadi mi salmini ceerno Ahmadou Diop yimi yankoɓe ngana yo Allah reenon. Sokhna Hawa Belli Ba ha toon to leydi France mi nawtuma to Sinthiou Garba ane Amadou Sadio Ba kam wiyata wela ataya mi salminima to Libreville. Aboubacry Ba gaynako Weltare TV e dendagal Weltare ɓiɓɓe fulɓe fof e dendagal julɓe to goni fof on calminama beltanama. Banda men gurdigu ne muusi, gurdigu ene muusi, gondigu moƴƴu ene dagi, ceerigu moƴƴu ene dagi. Hoto hul sertede ɓayde ko bone tan wuura. Hay saɗa jibini ton, hay saɗa jibini ton. Cellal ɓuri fof, wellitare ɓernde, lakkitare ɓernde, ƴewde so tawi ene wawi dañde aafiya no fotiri kala nde tawno Allah omo rokki jiyaɗo makko yo wuur gurdam moƴƴam. Wuurde gurdam bonɗam Allah ne harmin ɗum e neɗɗo. Wuurde neɗɗo gurdam moƴƴam Allah ne harmin ɗum e neɗɗo. Wiya ko neɗɗo woto torlu neɗɗo, hoto lor neɗɗo, hoto aybin neɗɗo, hoto laarmo yitere nde ene loramo, hoto haale makko haalaka ene bonna nguru makko. Ko ɗum woni dewle ɗe. Woni laarki ki laarata joom galle ma tan ki laarki ki moƴƴani, won laarki ki laarata joom suudu ma ki moƴƴani, won konguɗi gukkitta mbiya joom galle ma ɗi moƴƴani ɗi ɓeydata ko ñifdemo. Won konguɗi ɗi gukkitta mbiya joom suudu ma, joom suudu wiye joom galle wiye joom suudu, ɗi moƴƴani ɗi ɓeydata ko seegde. So tawi cumu nan ɗo hen ndiyam wattake ñippetake ko eɗen ɓeyde hen pétrole tan ɓeydata huɓɓude. En donki wawodirde kono kadi en jottima comportement ji bonɗi e konguɗi bonɗi. Galle men o mettat tan, galle men o mettat tan. En ɗanotako yana e men, en ñamata yana e men, en lelotako yana e men, kaɗen koye men hakkaɗen koye men lelde fonde daguide hakkude men. Terɗe ma ne cohli mboɗo sohli, aɗa sohli mboɗo sohluma, eɗen cohlodiri kono ala. Won comportement ji nana nder to, comportement ji ceegɗi aata ɗi pamotako hay seeɗa, hay seeɗa ɗi pamotako. Comportement ji nan nder hay famnade ɗi pamnotako, hay goto a famde ɗi. Ɗum tagui hakkude debbo e gorko hay goto a ñawdeɓe.
kamɓe tan poti andude ko ɓe nguuri ko moƴƴani ɓe dutto ɓe gandi ɓe mbawa wattude nguurdam ɗam ɓe mbaɗano ɓe dutto par ce que ɓe gandodiri ɓe ɓoydi ɓe ɓesnidi ɓe gowodiri moni kala andi goɗɗo no ɗanorto no feñirta no ñamirta no haarirta mo jogori no wayi ɓe ƴeewa tafde lappol moƴƴol holno ɓe mbaɗata ɓe moƴƴitino nguurdam maɓɓe saabu nguurdam bonnetaki no wartade harmiri ni ko noon kadi bonnude nguurdamum ɗam Allah yamiri ya wuur moƴƴam ɗam noon bonnu ɗum harmiri bonnude nguurdam ne harmi saabu sa wuurani a rafet a mayat ɓernde ma mayat kala ɗo yidde fonno wonde e ma tayat sa renaki mbattata wadde koko boni sa renaki mbattata ko yidde ko boni sa renaki ɓernde ma nde yorat saabu wonata hen ko kuddi wonata hen ko haala bonka wonata hen ko comportement bonɗo ene yaha ha taga neɗɗo wontude bonɗo neɗɗo noon ɗo yahata ha wontoya bonɗo ne harmi ɗon ne harmi ɗum noon bandamen tinnoɗen tinnoɗen e faggitade yidde e nder dewle ɗe so tawi a watti yebde joom galle ma a natti yiide jikku bonɗo o a natti yiide comportement bonɗo o a natti yiide haala bonka ka so ɓoyi mbattata yiide koko moƴƴi ko mbattata yiide koko feewi ko mbattata yiide koko yooɗi ko annene gorko sa natti yiide joom suudu ma comportement o a natti yiide haala bonka ka a natti yiide sifa no wayni so ɓoyi mbattata yiide makko ko weeli saabu mo jewtitta caggal galle o mo kaldata caggal galle o omo yaa hawɓura joom suudu ma bonde jikku kono wonno on ndesodira no gondani aɗa wawodiri e makko pourtant sa kala on wawi haalanma no wuurdire joom galle makko e keɗoɗa konnguɗi o haalata ɗi aɗa andi kam ɗum neɗɗo haalata ɗum kono mo haala nana teni kadi jaɓa wondude e makko jaɓa kadi yitkinademo jaɓa kadi duusodirde e makko jaɓa anne haalandemo sirru maɗa tene no wayni sinno an a dañano caɗele a jaɓata ko haalata ko kono holko saabi jaɓɗa ko haalata ko sabu aɗa wuuri caɗele saabu ko haalata ko ne nawa ɓernde ma nde tene moƴƴantama moƴƴinanimo wona kankone gorko o debbo mo haaldata o e debbo o gorko mo haaldata o moni kala mo suɓine haalda o ene jogo jikku ɓurɗo bonde maɓɓe kamɓe ene ya ha lurda e joom suuru mum ne wayni taw ala debbo ni ne wawi taw ñamminta hay joom suuru mum ne wayni taw hay joftude joftata taw ala hay konngol e nder galle mum cuɓoɗa ɗum taw an ɓuuri ɗum kono nde tawno probléme ma naate ma ha ronki wadde maîtrisé cuɓoɗamo ten taw an ɓuurimo hay wonde tranquille ɗum nana e nder wayno leyti ɗum noon so tawi a natti yiide ko jiɗɗa yiiko walla ko mbaɗɗa e haqqille ma hankkadi ko ni tan wayata ko ala ko change ta neɗɗo ne wonɗo ɗo neɗɗo bonɗo kamniɗo mo juulata so ɓooyi o wonta neɗɗo mo accata waktu birdowo mo woppata naatowo jama mo accata cakkotoɗo mo woofata o rewa Allah omo jangto ɗemgal ngal ne yaha ngal deƴƴata on jiiɗima ha wayno leydi kono aduna hawni ƴeew o no wano wonde cooloni ƴeew oɗo no wano ndenni ƴeew hande no Allah fewnirimo ni neɗɗo mo fewtata ala dewgal ne ngal fewtata ala ko fewtata sabu so tawi a dañiɗo haalis huɓere ma nde no nde wayi fo aɗa wawi fewnide hande feewa pentira ha yooɗa sikke elle ko joni joni moƴƴi tan ko ɓerɗe jomin guetta ko woni hen ko ay comportement saaha ene yaha ha wasa yettade ɓernde comportement ko comportement ene wasa yettade ɓernde taw joomum jogui ko ɓernde moƴƴere ɓernde ne moƴƴi ɓernde ne laaɓi joomum fiyata yennata ne jogui comportement moƴƴo en jogui ɓernde moƴƴere kono comportement o ko comportement huuya sa rewi on comportement noon kankone wo rewi on comportement ɓerɗe mon nani comportement ji ɗi nawa on donkon arde ɓerɗe donkon wuurde saabu comportement ji ɗi bonni moɗon joni so tawi guurɗen koye funti
ɗum woni ko Allah wiyata en to gorko jinowo resata so wona debbo jinowo sabu gurmi koye funti mboɗo funtuma mboɗo funtirma nden yidde anne aɗa funtirem nden yidde no mbami ni noon tan mbayata no mbaɗe ko noon tan mbayanmi funti yadata koye funti gonga yadata koye gonga somi funtima mboɗo yinma funta kam mbiya minne kadi mboɗo yinma wani funti way koni min yinma minne kadi mboɗo yinma tene sa yiyanima a yewnta kam a noddata kam a windata kam haydara mi wiyat tan mboɗo yinma mbiya anne kadi mboɗo yinma ko funtiji belɗi min añma sa andu min min ɓuuri añ jema fof nan ɗon ka jontade ala an ɓuuri mi yontede gol fof funta goɗɗo noon ka jontaɗo ka baɗuni ha beltuɗa minne mi rokkuma ha beltuɗa punta mi funtuma ni tan foti ko sabi aɗa laarami hono mbaɗɗa ha jiiɗami sabu ko an are laardemi min ne laarmami ay ɗum tagui neɗɗo ko doño neɗɗo hono mum ko mbiyeten ga doño ne change wutteji ko ala doño itta koye neɗɗo doño mo Allah tagui o so aɗa lekki wayni ko neɗɗo way noon ko neɗɗo woni doño o noon o taga koye neɗɗo sabu so tawi a fini aɗa tikki tan debbo so fini ne tikki so dari joom galle makko tan o tawa ko gorko on tikki aɗara e bedda a yi kaari ne arane ɓawlini yeeso ta anne a ɓawlinani yeeso sa yi kaari ne arane moosa tan anne a moosat wona fulɓe mbi yeeso wona leetere kono noon ene janggo ni foti doño koye men taga ko enen goni doñoji kala no goɗɗo way goɗɗo ko noon wayata sa weltaki e am tan tawata minne komi weltaki e ma sa lilima rumtima tan minne somi lelimi rumto ni foti somi fayima jungo a itti minne mi rumto sa fayima jungo mi itta ko ni foti kala ko wonema ene wona e neɗɗo kala ko miijiɗa o miijima min mataw kaari yiiɗa kam ma taw kanko ɗo miijo minne kadi mataw o yiiɗa kam min o woni tan koye hutorade mi mboɗo defa tan mboɗo lawƴa tan mboɗo fitta tan kanko no momi miijo oɗo ala woni ɗo tan so wonani ñaama jawdam mboɗo deppiso tan mboɗo yoɓa ndiyam mboɗo yoɓa courant mboɗo yoɓa gasi kala ko miijiɗa o miijo ɗum ko Allah waɗiri noon wonduɓe ɗum waɗi hanke yewtere min mbiɗen neɗɗo wawa wonde ko wona neɗɗo ko neɗɗo tan neɗɗo fof ko darogal neɗɗo goɗɗo ceerno Yahya Dia Mbahe mi salminima ene jeeya e konngol ma wiide neɗɗo ko yeru neɗɗo ko yeru neɗɗo mi salminima ha toon to Mbahe ɗum noon neɗɗo so woni danorgal neɗɗo no mbaɗa fof oga ko noon wayata automatiquement kala no hirɗa ɓiye ko noon mawnirta kala no gondiɗa joomgal walla joom suuduma ko noon wayata son puɗɗima tan kadi ko haalde haala bonga ko haala bonka tan ayi hat ala haalami haala bonka minne mi yahami haalami haala bonka ɗum woni noon an tan ɓayde komi punto mboɗo jinuya ane kala funta kam jinuya gorko jinowo resata so wona debbo jinowo resata so wona ɗum walla kafir non Allah wiyene Qur'an ɗum noon neɗɗo no mbaɗa fof ko noon goɗɗo wayata ma sa andi tan ɗo joya jooɗima min o hande ngal dewgal no mbami maggal ni no mbami habde maggal ni no mbami lorade ni no mbami torlade ni mi anda fof ono wayni o ko bonɗo kanko ko ɗum o woni miijade kankone wona o miijo fewnirde de ko miijotoɗa ko ɗum o miijoto ñande miijiɗa fof min hande fatmi acca o guerre fatmi arta e makko fatmin jewtida ɗum jarani fatmi ƴeewa faggodirde makko ɓerdam nde muusi ɓandam yoori min fof mi ɓawli min fof mi fooƴi mi seɗima ƴeew joni hay somi daari darogal guitam nana gojji hay ɗoygol mi natti dañde ko koyɗi bonɗi tan mi ronki fof fewde sehilaɓe mi anda no wayni mi yeehe sernaɓe mi tampi mi ronki famde fan mi ƴewta ay sa miiji ɗum tan kanko no miijo ɗum minen joom suudamo fan mi ƴeewa kono ɓikkon komin gaari go hankkadi mi dal fan mi ƴeewa fatta mi ƴeewa min change de kala ne miijiɗa ɗum taw ko miiji ɗum kala ne miijiɗa oñata o oñima ɗum ko Allah tagiri men noon ɗum ko gandal ngal Allah waɗata e neɗɗo beele mbawa andude ɗum so Allah huncinanima andude neɗɗo o no Allah tagirimo e nder sifa ngandi makko
e comportement makko e ɓernde makko eno yarata eno wayni so tawi Allah rokkanim andude a wawata faam ɗum noon wuurdunoɓe pop wona ene mbawodiri ɓe jogui ko systéme tan ƴewde holno ɓe gurdita tawa goto gañaki saabu so tawi mi lorlima tan anne a lorlat kam somi lorlima a lorlat kam somi weltinima tan a weltinat kam ɗi tan foti somi lorlima tan mi lorloto sa lorli kam a lorloto sa welnani kam tan mi welnante weloyat tan weloyat ko gonga en jii wiide mi waɗi fof mboɗo waɗa kalten ko comportement bonɗo e nder neɗɗo mboɗo waɗa ñande fof tan ha ɓoye min mi dañata hen jammi acca a bonni fof ɗum waɗi noon wonano sincére neɗɗo kala komo waɗa so tawi ko sincére makko o yiyata habbu hay laarki so tawi laarki ko sincére tan anda ko sincére so tawi aɗa laarami laarki ko wona laarki moƴƴi tan minne ma to mbo laarama laarki ko wona moƴƴi sa sikkitimam tan tawata ko mboɗo sikkitima sa fuɗɗimi haala tan tawata ko mboɗo fuɗɗo haalde walla ko jiɗmi haalde ko taw an hoorema haali taw ko ɗum wonno ɓerdam min gadiɗami e sokkorde ɗum tagui Allah wi goppe sikkitade hakkude mon ko bakkat inna ba'da zanna ismun goppe sikkeji hakkude mon ko bakkat saabu kala ko cikkuɗa neɗɗo on wawi sikkudema ko ɓuuri ɗum kankone o sikkuma ko ɓuuri ɗum heewiɗo mbiɗa neɗɗo kaari naggam tan o yimine ko on gandumima hen attention ay firti ko kalɗa ko mo haala kankone sa deƴƴini o deƴƴa sa welni o welna sa mettini o mettina ɗum noon banda men so tawi en tawi dewle ɗe jahata ceertene teddugal woto gaybodiren woto lorodiren woto jehen ha to laamu woto jehen ha to laamu jawkal aduna kal woto jarane nawde wone worɓe men e laamu jawkal aduna kal ne woto tak wiide en bonnantoye ngel dewgel mi rokkatamo sago mago saabu mi yiiɗa o dañoya sago mago mi yiiɗa perdu ɗum heddomo torlo aɗa torlo oɗon lepto a ñallata e galle ma a hirata e galle ma kankono monɗon o yiyatama so arti on kaldata ɓerɗe mon ne cuma ɓerɗe mon ne metta holko dañaton hen ɗum ko enen fof holko dañeten hen hol fof ko dañeten hen ko an rafete ko an musete so ɓooyi ɓerde ma watta musde mbatta yarde poɗɗe watta yuwde ha nangoya keeci wontanma estoma cornique mo sellata hedde ɗum hankkadi ko musalla ɓernde so yiya ɓooyi yuwat caggal ɓayde sa andi ko an rafete sa maayi ko an perɗa cukalon ma bonna gurdam ma bonna guruma bonna mbadima kaɗa hoorema plaisir aduna ma accuɗum ittuɗum e ɓerde ma ha laaɓa bandam ittuɗum e ɓerde ma ha laaɓa kala ko ganduɗa ɗum ne jogo rokkudem probléme ittu kala ngana ɗum ne hanma ɗanade ene rokkoyema caɗele ittu accu fof ko wiide en tan pawen koye men e laabi peewal Allah fayna lawol peewal Allah fewnu dewle ɗe Allah moƴƴini dewle ɗe Allah yurmo amen ala koma jurmoɗen koye men jiɗodiren e koye men moƴƴinen gurdam men Allah moƴƴina ɗum guesa ma a fewna tan ha tiiɗa ha ganda haydara natta mbiya Allah reena piting ma a uddata tiiɗa mbaɗa hen kannar pala hen jamɗe ha tiiɗa pewna ha feewa coka ha tiiɗa mbiya Allah reenanam bitika mo Allah reena kala ko wona ɗum woni duwuji nan ɗo ko duwuɗi jaabeta ko ƴewdade Allah tan yo Allah moƴƴin yo Allah fewnu ko ene weeli ɗemgal tan amin o kene weeli tan kono ala ko fewnata ko koye men woni ko moƴƴinta ko koye men woni so fewata an gorko jaafoɗa e dow wellitare aha noon alhamdulillah rabbil alamin en gari won nokku aɗa lepto mboɗo lepto ɓiɓɓe men e koye men natte combat he woni hen ne gondema woni hen ne gondi am ɓiɓɓe ɓe jehini ha ganci bawmumen ɓiɓɓe jeehi ha mbatti laadude bawmumen laarki bonki walla mbatti laadude yummumen laarki bonki ɓiɓɓe ɓe nan naata e hare nde ceerten mbasen bonnude famille men ceerten noon e dow teddungal mbasen seetude e dow aybodirde woten ɓeydade bonnude koye men woten ɓeydade bonnande ndu ɓesgu ngu ceerten e dow teddungal jahami yaha ene wawi mi daña kene weltinami ene wawi enen daña kene moƴƴi tan ma wona kono ala weeli welani tan ko ɗo maayeten ɗum wiyaka koye banda men
eɗen mbasiyo sukaaɓe rewɓe tokosɓe tinnoɗe ndenen ndimagu mon hoto dokke hay gorko gooto ndimagu mon ha jomen galleji mon ngara. So jomen galleji mon ngari kumani on ko kamɓe teŋi on. Gorko teŋi ko teddungal debbo. ɗum wiya gorko e debbo so tawi gorko teŋi debbo on lelima so sohlima to tumo. kono en keɓiɗo ɓattukuji kewɗi won rewɓe hewɓe soɓe namdima hunde ɓe keɓani so gorko fami jungo ɓe guittat. fiidirani a namdima wutti walla namdima haalis walla namdima ɗum gorko sohlima jamma tan tikka ɓitta koyɗe ha tiiɗa ɗum ala hen koy ko ɗum o teŋi kanko jeeyi. an ko makko ko a teŋani ɗum a jeeya saabu so resi debbo goɗɗo ndendat so resi goɗɗo kadi on ndendat so resi goɗɗo kadi on ndendat so resi nayo onon nayi fof on ndendat ko jogui ko. firti kanko noon an ko ma ko an sowona tawa wujju cuuɗiɗa kanko o wawi jogade goɗɗo yaha toon tawa aɗa andi l'islam ne dagnimo ɗum. an noon l'islam dagnananimo ɗum saabu mbiɗa ko kanko teŋma an ɓayde kanko teŋma tottumo kanko jeeyi. juuɗe ma sa yiɗi defa sa yiɗi mbasa defte ɗum ko teddungal tan kadi ɗum ko aada men jeeya koye aadaji men tan defde jeeya koye aadaji men kono ko woni tan ko teŋa neɗɗo teŋani juuɗe neɗɗo yo defan ɗum. neɗɗo teŋani juuɗe debbo yo defan yummum yo defan bamum yo defan mawnum gorko yo defan baniraɓe rewɓe yo wuppu teŋɗamo tan ko oɗon lelo ko heddi ko ko teddungal. on waɗa fodde fewnude suudu makko e moƴƴinandema galle ma e ñaajje galle ma wonde kankalewal ngal ene yaha e galle ma. debbo wonde galle gorko ko cuɗari gorko ene jeeya cuɗali ɓuuri mawnude ngara e galle gorko tawaɗon joom surum ne ñaaƴa omo ñanti omo ñaaƴa e galle ko kankalewal galle. teŋɗa ko kanko ko jogui ko ɗum teŋɗa. ɗum noon wiya so tawi o sohli tottumo mbasa salanademo sowona tawa yalto julde walla sellani kono ɓaɗede selli a ñaagui hunde a tikki tan mbiya a rokkata ɗum ala hen koy woto bonnu hoorema. ɗum woto bonnu hoorema woto bonnan hoorema ɗum woto waɗ ɗum. hayso tawi aɗa tikka kam tottumo kanko jeeyi. so yiɗi noon o wona hen mbasa hollidemo ko aɗa welti mbasa moosde tumminɗa aɗa wawi tottudemo kay kanko jeeyi o wona hen kono kam tumminade nde aɗa wawi tumminade mbasa moosde kam walla muɓɓa guite ma walla nangga juuɗe ma pawa e guite ma celɗa hay laardemo ni o wona hen ha ɓooya o anda kam a weltaki waccuma o wima ko woni mbiya an naggam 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 o anda kam ga a tikkananimo toon. ɗum ne jeeya koye andude aduna. kono joom jagga jungo fami tan beddoɗa ladde ɗum woto waɗ ɗum woto waɗ ɗum moƴƴa hen woto waɗ ɗum no feewi. sukaɓe rewɓe ndentoɗe sukaɓe worɓe hande noon sukaɓe rewɓe ne cuusi sukaɓe worɓe no feewi ala fof ɗoɓe kuli tawde cukalel gorel. sukaɓe rewɓe hande ala ɗoɓe kuli tawde suka gorko. teni soɓe jooɗima téléphone ngaji mabɓe ɗi aɓe laarodira hen ko ene tagaɓe kamɓe wadde ɗum. mi wi on ndentoɗe o je t'aime moi aussi. kalde neɗɗo wi kalde gorko wima je t'aime mbiɗa moi aussi o reftinte hen ko mboɗo envie ma ça veut dire que j'ai envie de toi. ane mbiya minne kadi gasi on lelim. o wi mboɗo yinma tan a wi minne kadi minne mboɗo yinma. o wi mboɗo tuuyema mbiya min ɓuuri tuuyedema gasi an kay nde salaki. firti ko teddungal ma ngal an a fadani ha gorko ma poɗɗo arde o ni gasi par ce que mbiɗa ko an ɓuurimo wadde envie an ɓuuri tuuyedemo. sukaɓe rewɓe tinnoɗe ndene ndimago mon kadi jinnaɓe tinnoɗe so tawi gorko humani ɓiyon dokke yo naw. so joomum ala moyen dokke yo naw. tinnoɗe goppe wiide oɗon mbaɗa yanqeli walla kirali ɗe on ngalaɗo pawɗon ala fof ɗo winda banda men. Allah de lorani hay goto. goppen lorde koye men goppen lorde koye men kaake aduna gadde men probléme ɗi beñuwaruji ɗi booluji ɗi siwoji ɗi wutteji ɗi jodomaji gadde men bone ɓolo ɗi gaddi ala fof ɗi gaddi so wona bone. ñande fof ko ñiŋali kirtikali jennoje ƴattoje tikkere peloje fof nana nder goppen. kalde natɗa e kew jeltuɗa a refete
kala nde aɗa ha jeere ɓernde ma nde dillat ha wayno yaltade wonkima ni sabu ɓe pottata ɓe fof goto fof jogui ma haala ka fewani ɓene mantuma ɓene jennuma ɓene purƴinma ɓene calminoma dakon maayi kon holko jare ɗum cikka ka jontat taw ka e ifñitiɗo holko jare ɗum banda men neɗɗo so yiɗi debbo rokkama babiraɓe kumi gayni dokkemo debbo ko wimo debbo ma nani sa yiɗi joni joni naw anne cukalel dewel andu gasi ko Allah yamiri mon ko gasi daganima on terɗe ma ɗe daganimamo hankadi jeehe kono wiide ma paɗon ga hen ani tayemen mi anda wiyete nanɗon comci en kaɓɓon ga ñorgoji en kaɓɓon ga gudon en gaddon jimi en oɗon mbaɗa ɗum ala photo hay goto to immi hay ono waɗaɓe o gandata immi wona endo immi wona Chine ummi wona États-Unis ummi wona ndulmaji ummi wona dañcaɗi ummi wona hay ummi wona bafata ummi wona ngaabu immi wona Serekunda immi wona Nouakchott immi immaki hayluk saybe gorgol ɓayde ala fa holto immi ko batton ko holto immi mo jeygal pinal holko ngal nafata en holko ngal ɓeydata en mbeten ɓeyda yidde hakkude ma e joom galle ma mbelen ɓeydan mon dañal mbeten wonan mon projet pour ɓamtare ko bonnude jawdi bonna temps bonna jawdi haydara la hen suka debbo sa yiɗodiri suka gorko a holli jinnaɓe ma jinnaɓe jiiɗi on jiiɗi humama jeehe boli mon soɗo jogui ko mbaɗɗon yangue mbaɗe son ngala jeehe boli mon mbaɗon projet mon temedere ujunere walla capantati ujunere walla capanɗe ujunere jiɗɗon wadde yangue joni bonnon jeehe coode hay soko téléphone ngaji togosi mbatton yeyde walla coɗon ndam kon tokoson oɗon neha oɗon jeeya walla mbaɗon puulaye ɗon e wonde hitani taw an debbo a wawni hoorema gorko wawni hoore mba safawade gorko ma gorko ma safadema teddugal wona hakkude mon jogoɗen projet daron dewle men fulɓe mbaɗoye Europe walla Amérique walla caggal leydi woni hen ko dewle normal no humer tan jomumen jara boisson men jaaha boɗu men jokka vie mumen a jogui golle ma mo jogui golle ma a jogui oto ma mo jogui otam a jogui galle ma eɗen ndendi gurdam men a jogui salaire ma mo jogui salaire am kono enen ala an gorko a ala jobdi mi ala jobdi a ala golle mi ala golle temedere ujunere to ngel jogui mbiyen dajjit joni joni holto paaɗen ten sen gayni koye dewgal gonɗen eɗen ɓusnodira guite mi ala sabunde mi ala café mi ala hayso waña mi anda waña wiyete mi anda ko toilette intime mon so joomum yalti règle hayɗo wawa sodde teɗa aɗa bonni joni joni koko bonnuɗa joni joni e yangue ko banda men pinen weeti cangen jaɓɓal cangen jaɓɓal cangen jaɓɓal goppen ngal jaɓɓal ngal jaɓɓeten jaɓɓen jaɓɓal moƴƴal faade ɓamtare hakkude resodirɓe so booɗalirmede feeri feeñi feeñjay ɓattake musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalane musibam tedduɓe